Gandumi ko mbawɗa ko oɗo jamono worɓe fotɓe no ma jañɓe duuɓi ɗi jañɗaɗi heewani wawɓe ɗum ndar koyɗe maɗe no woyi ɓudde non min so mbimo mi wawa jokkidde wonko teke mbimami noon nene a namdo rew rew eyyi joni ko waɗi ɗum yo par ce que min mi sellani hanki ɓernam nde ene weddo gaz mo ganduɗa hoore ma moƴƴani an haɗa andi gaz haɗa andi gaz an gaz woni hendu tan hendu ndi moƴƴani an de wati ɗum tagi hanki aɗa warami an kam ko mbata do hen a village jero salmin salmin ko woni salmin on goppata ni hana ma arde neɗɗo kam ma nodda dow mum téléphone mbiya mbora mi ara galle ma est ce que mbora wawi horde galle ma ou bien mbora wawi arde galle ma mi ara galle ngara kono am won mbiyaɗi curki tan mbaɗon hooye dow neɗɗo on ganda holno jooɗiri ni woni hol ɗum yero oɗo ko galle mum mira makko minen jiiɗi yumma baba hetto tan mi haalanma babam ari ɗo a ɓittani a yenni a ƴettima a luuki ala ka waɗani ha woodi joom noon jooɗima galle mum o noon min mum jiiɗi yumma e baba aydara mamadou ari yo miñamari yo hoto musno hunuko ma min ko par force gondarmi ɗo e gallo mi waɗa ɗo ko belami mi yaltata ƴew mi ñaama ko bellami kala ko defɗa mi ñaama sa tufi mi yara kala ko mbawɗa wadde mbaɗa min noon ɗo ummanimi ɗo ittanimi ɗo ko jiɗɗa fof no mi waɗa kala ko musno e welma ko ɗo ma hen bamba woye baba jiiri yuba e baba ayi no ɓeɗe woyten o woni tiggu ni wari mom yiɗi mo nden taw omo huwa e pot tambouré wallahi a ɓooyi o jippo portable o jowa do o ummo to o jowo to o ummo kadi jowo to ala annene yiɗi ñamde beef steak today hande today ham aɗa wawi wonde so an You're the kala ko best. jiɗɗa tan yo won you're the best that's why you're the best joni yero ko jaltuɗo min komi jano tour joni gartumi ni a faami kala lewru koor kam min kawri tan minen rewɓe ɓe an ɓuuri kam andu mo kala ko jañi tan adda après an ɓuuri kam famde so yero ari mi haalan ɗum totta kam mi fenanma bifte joni jinmi ko beydina kam 50 fat o yeehi o tiroyi joni o waɗa retour heɗomi so sa beydini kam 50 wona ko 50 jogonima eyyi sa beydini kam bamma 100 000 woni 150 000 eyyi joni sa beydini kam 50 wona dosa so ari so totti min e hooram min ittata 50 000 mi rokkuma min ko jiɗɗa ko mi wawa ɗum ay ɗum ɗo woni ko kalnotomami guila adana mi winoma ya haalan mawne ko laaɓi cer ko wayno ñalawma ni mi haalninoma ya wimo an Amérique a yahan toon liggade a yahan toon waɗoyde émigré ko jangde nawma toon koye janggude gonɗa janggo kam aɗa andi ala wona bourse ma jakoriɗa ay ko ɗum takno kam widema ya woppi ko jogormi taƴande ma biye ko mi tottuma mbaɗira haajuji ma kono an mbaɗɗa préféré ko arde voilà ka gojel arus sa dépassé kam yaltu mami ar galle mon mi tottuma kay ko ɗum mbaɗi yalla kala sabu lardama noon aɗa seyni oto a yara ɗokkira amen a wi min kom kanga ta ƴeewi an woni ɗalibin haram nde wallahi warta mamma aɗa wiyami dalde birde haram keji aɗa nanna ɗo fa lakara aɗa nafani a nefani hande mi wara mama yo aɗa seyni min yuppata ndiyam ko signata ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi joguiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji laaɓɗi jobɗimum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuuri ko
ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS njehen